TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gondeten golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gondeten sayamin fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men sona ɗum man han ɓeydi ɗo poti wonde yakar meɗen hoolare men yasɗo ha to yaate kala kono janggo e wawi taw ko wonde Oumar mo woni billahi wallahi ko Allah nominen nomin gondi wawi wiye taw hay sanse kam okki kam tawa Allah ko andi ko ɗo yoni kono ko noon mbaɗen ko ɗo wiyo en canso wona hati en kal ɗemɗe janane tan woni probléme men wona ɗon tan de jikku o ko ma cancen sanse ma lamdiɗen hati en laaro Oumar titi mawnenen ɗum kulen ɗum haalan goonga ɗum ne gaccen ɗum si jooɗima kalen yeeso mum si ala noon kalen ɗum goppen ɗum ɗon nden noon aɗa kam foti wallude comité o no yuɓɓinirte an ɓuuri jooɗo an ɓuuri tenku alay paade haala ka noon jo ka ari dula jo ko noon ɓuura yakorede haala kam balla ko arɗo hen kala garɗo ɗo weltanama salminama en calmini Oumar Cissé e Samba Diawo neɗɗo meɗen goto ala ɗo Ablaye Diawo on ne salminama Ablaye Mbaalo leydi meɗen ɗo leydi Basse ɗo hen kala ko mbatten ɗo ko ɓe tato bannata en ɗum ko ɓe ballata en ɗum wona ka en tan gonɗo leydi ɗo kono ko ka en ɓuuri tinnade ɗum noon neɗɗo so tinniman wiyete jarama tabital pulagu ɗo hen eɗen poti tinnade no fewi te tinnare nde foof ko bakkiloɗen kees meɗen mbaɗen toon kalis meɗen si kees ala kalis tabital pulagu wawa won te kees si waɗi kalis oye foti aynede kalis oye foti renede kalis wona tan kalisi toon yombo ñaame ɗum koko sakata gondigal bakkiloɗen no fewi mbaɗen hen kaake meɗen mbaɗen hen kalisaji meɗen moften kalisaji ɗi en kala ko yaltata hen tawa yimɓe fof hittini ɗum hi yalta kala ɗo hunde yaata yimɓe moy ganda ko ɗo ɗum yahata kono yimɓe seeɗa tan wota gimmo ƴefta kaake puntinaɗe taw yimɓe ganda to kaake ɗe jahata on calminama joni en mbawa ɗo jooɗo koccodiren goto tawa en mbaɗani miijoji men miijo wongo ɗon ngo keɗodiran nde o mbaɗi miti mbawa toon nde mawɗo pullo oya yo leydi fof leydi chef ko ɗona koma ko tonna cuɓon yimɓe jowo debbo he gorko leydi fof leydi chef yimɓe jowo wona 50 he jowo meeting men ɗimmo ɗo e ɗimmo ɗo e mbaɗan mo announce walla si waɗa kan ne ñala nanggoyama Samba Diawo okkete waɗa announce kawriten ɗo ɓen yimɓe jowɓe cuɓɗon ko ɓen jotte kawrindine mbaɗe liste goto ɓen gonta comité ɓen marata comité fi ɗaɓɓugol faggudu ndu en eyyi ko ɗum woni miijo ngo en he eɓɓore nde en bisimilla maɗa mi salmini hay table o so haala am juutata ɗo no fewi si ɓurɓe ma hakkil si guiɗimama leeb a wawata hebde ko leɓɗa sa wi tabital pulagu a laari dow e ley a wawa yiide hay hunde wona jo puɗɗiɗen kono yaadu men nduɗi ɓooyi ala ko waɗi ɗum noon ko hay goto parani abbade oɗa eyyi goɗɗo haali ɗo si Samba he Mr Cissé ngala ɗo ɗum ko gonga minen min garat ɗo meeting nde wonde arrêté meeting wiye koten yimɓe garani so ko ɗum taki no mi laari no dental ngal yaratani min gimmi min mbaɗi mojoɓere wonde kono ɗum ittani yimɓe tabital pulago ngo ngalduɗa ɗi dari ɗo ngal min mbi ɗum ɓantare haali pular
on ɓantale haali pular ɓooya no bete on ɓamtare haade pular ɓoya no bete kono no min keɓirtani noɓe teguirtani ɗi ɓuri yawde ɓuri yawde région o no fof no woniri ni region o no enen teguirten ni saabu o ngol toragol on ngol toragol wawata sakkitade wawata sakkitade de si woni tabital plague o ko Oumar Tane e Samba kala naɓata ɗum so tawi woni tabital plague ngal woni ko Oumar Tane e Samba naɓata ngal ten nden e jata hay dula en jata haydulade ko enen fof goto goto fof goto no wod ko waɗi acca haala yo wod ko waɗi acca haala enen no eɗen keewi haala enen no eɗen keewi haala sa laari dente société ji ɗi hannde e nder Gambia ɗo a laari dente gonɗe e nder Gambia heɗe si kontama en ɓuretake heewede si kontama enen fulɓe ɓe ɓurtaki heewe kono golle men ɗe ɓuri famɗude si ko golle men ɗe ɓuri famde ɗum ko hombo foti ɗum lamdede hombo foti ɗum lamde eyyi ko enen ɓen lamete ɗum no jareten ni no jareten ni min mi haynaki to yeeso de o haynaki to yeeso men toon sabu sabina hay goto jaɓata waɗande hoore mum hay goto jaɓata waɗande hoore mum eɗen bakkili noon hoorejo immi Banjul han eɗen bakkili hoorejo immi Banjul han nayi ɗi mbaɗe ɗon nayi ɗi mbaɗe ɗon si tabital plague ari si tabital plague ari a heɓta hay ko mbarɗa a heɓta hay ko gokkuɗa fulɓe ɓe ñaama ko fulɓe ɓe no ƴeynayi mbiyano aɗo e ngal dental mbiyaɗo e ngal dental mbiya an ko a pullo mbiya an ko a pullo ngum plague ma de ko sengo yaari ɗum plague ma wayino ko sengo ngu yaari min ko mbiyammi on o wiyata enen kay ko yakki ko yakkima o yakki ko yakkima mbaɗen hunde hesere mbaɗen hunde hesere pewtinen dental ngal pewtinen dental ngal ndaren hono keɓirten ngalu ndaren hono keɓirten ngalu ko konta ɗo ko ko konta ɗo ko wona kaali sama kala de wona kaali sama kala de kono a yiiloyto ɗo no waɗe no a yiiloyto ɗum no waɗaye ɗo wano min ni wawi wonde a heɓta kaala e jungo am wawi kayum on kayum ni han a heɓta kaalis e jungo saabu hay o registration fee ko ɓe mbi ɗo ko hay o registré toon koɓe mbi ɗo ko ɗum ɗi famɗi ɗum ɗi famɗi because goto no watton kaala e mum goto fof goto fotto wadde kaalisi mum goɗɗo jogo kaala e o goɗɗo jogo kaalisi o jogotoɗo kaala e jama noon kala jogotoɗo kaala e jama a jaɓat lamdede de a jaɓat toujours lamdede to kaalisi o woni de kono tuma mbiyeɗa kaala e hoto woni waɗa looɓi tuma mbiyeta kaalisi o to woni waɗa looɓi a yakkat dental ngal hay an woni sakowo dental because yimɓeɓe wona ɗayɓe yimɓeɓe han ɗayani yo kaala mumen ɗo rewi o jiyat hoto kaala o rewi kaalisi jo dental rewi yimɓeɓe jiya because dental ngal ala accountability and transparency ala konti dental ngal ala konti andata hay hunde no yarata andata hay hunde no yarata nden ɗum jewrinta mbaɗowo kaala e nder dental o ta mbaɗowo kaalisi e nder dental he so ko magonen yimɓe keneyankoɓe ko ɓe mbaɗen gonen yimɓe laɓɓe kala ko wonire yimɓeɓe fof ganda kala ko woni yimɓeɓe fof ganda eɗen jooɗi eɗen jooɗi ñande o ñande ko ɓaawo jaareten ñande fof eɗen jaara ɓaawo tabital pulagu tabital pulagu wona o football tan de wona o football tan de woodi ko heewi ko mankuɗen ɗi woodi ko heewi ko mankuɗen jokkere en ɗamde e idoto jokkere en ɗam nde poɗɗen idorade eɗen jiya hareji e galle eɗen jiya hareji e galle eɗen jiya dewgule ɗi jakko eɗen jiya dewgule ɗi jakko hay goto haalta wiya mbaɗo en ni hay goto haalata mbiya mbaɗen ɗum ɗin eɗen poti ɗi daranade ɗum fof eɗen poti ɗum daranade so wiyama worɓe ɓe no kaal si wiyama worɓe ɓe no kaal rewɓe ɓe ɗinin ɗo keewi rewɓe ɓe ɗinin ɗo keewi ko Dieynaba Sow tan haali Dieynaba Sow tan haali ɓay wonno on ko dabbunde ɓuuri yidde ɓayde on ko dabbunde ɗe ari ko ɗum gawele ɗe ɓendi gawele ɓendi ñebbe ɓendi wiyo Oumar Cissé ko dabbunde wiyo Oumar Cissé ko dabbunde ɓayde mbi andi ñamata mbiɗa andi ko heege wondi heege nge uytima e muɗum so miɗo harna on ɗo mi weltima no feewi wi omo haala ɗo weltima no feewi so mi salmini Ibou mo salmini Ibou e Abdourahmane Gobijo Abdourahmane Gobijo so ko minen goni e on ɓantare haali pular ko ka en goni yeesoɓe on ɓamtal haal pular ɗi wayno ko ka en nanganimi ko ka en ɓen nanggani ɗumen asi wali si ɗo wayino minen to min mbayini hay si min kewani mbiɗen nanodiri hay si tawi woni ɗo wayno toon ka en toon wayni hay si yimɓeɓe kewani mitin wo mitin simin kawriti min mbi goto wallin ɗum ɗo ɗum wallinte ñande fof si kawti mbi goto fof si wiyama ɗum ɗo no walline ɗum wallinte account am omo jaɓta ɗum haalde ɗo wota e cukel dog aka on tigi o jaɓta ɗum ɗo haalde otono cukel dog so on jarama mi weltima no feewi yo paate a jarama haala ma moƴƴi te woodi kadi yakar haala ma ka ko ɓurti okkude yimɓeɓe nden noon a jarama ɓuyi comité marowo fi ɗaɓɓere ngaalu fi wadde programme ɗi juɓɓinɗen ɗi aada e cosaan fina tawa kame tona men mo gandanta wono mo meeɗa waɗede leydi commandant basse initirde mbo Boubacar Maiguel Balde ɗum ko kalis lamdi ko ngaalu lamdi ko golle buy lamdi joni noon fi heɓde on comité reydeteɓe golle ɗe chairman o en toɗɗima biteɗo Basi Mbaalo ardano en wona jooma siran ɗaɓɓere ngaalu fi ɗi programme ji ɗiɗi
Basi Mbaalo ko mbo chairman ko chairman Onda Bala Mbaalo woni kono ko tumannanajo e ko bakkiliɗo te waktu no duɗa ɗum kala heɓoto den vice chairman muɗum ko rewɓe gokkuɗen teddungal ngal wono kansulo jooɗiɗo dow inde rewɓe URR ɓe fof Dieynaba Sow wona vice chairman muɗum moftowo kalis o on ko laawol hocci ɗum hay so enen fof en mbino ko yette baajo kono ko laawol hocci ɗum ɗum woni Moussa Diawo ay bukkol ngel ɗo jiifa ɗo en si kaake keɓima poɗɗe waɗe to account o lamdi ngala ko kanko on he Dieynaba on he cukel goni nattinoɓe kaalis funtinoɓe kaalis nden kala kaalis mbawɗon natto account o ɗe gandi e ngala hen sikke ko enen ɓeenaɓe en ɓe yimɓe tato kala kumpaɗo kadi so en jooɗima joom wawi lamdo haale ta en ño'anɓe to ɓaawo nden leydi fof leydi chef hoccoya yimɓe jowo meeting garoyowo o chairman leydi o en chairman leydi ndi on kam ko automatique so laaroni yimɓe nayo tawta ɗum wona yimɓe jowo rewɓe he worɓe ɓe ngara on ɓen oññan juɓɓinen comité o fof ha mo timma tawi on tuma on comité so yuɓɓinama wawi comité on tosa koñ keɓo he lees mumen ɓeynawo e golle mumen par ce que golle buy lamda so miɗo tori miɗo ñaagui kala garɗo ɗo hande so tawi ene jaam wona gantu ɓurtuɗo wakkilo ara kadi timmina konngol ngol okke place o foti okkede o en mbawino wadde golle meɗen eyyi nden TV fulɓe o kadi on jarama meeting o huuɓani de kono gila programme fuɗɗi fof on mbaɗi he kasetaji moɗon eyyi minen kadi min ɓurta susde par ce que ɗi programme ji fof mbawa yaade so wonata ko radio ngo he télé o te miɗen gandi gila wona hande darde ɗo darinoɗa te miɗen gandi haɗa ruttaki to ɓaawo hande ko dimanche ko ñalande ponnoɗa fofto kono sa a woppi ɓesgu o fof ari a jooɗima koko jiinoɗa ko tawaɗa nden noon ɗi programme geɓɓa ɗi fof sago Allah sago ma nde fo ñalande yetti jama o kala no fotta tinirde jama o tinira noon miɗen gandi golle mbaɗɗa Oumar hayso jooɗima so jooɗi kala waɗima kool hayso ko kombowni miɗen gandi meeɗa wat jeddi eyyi ɗum no ganda ko golle poɗɗe waɗede nen tawat sago Allah sago mon si on waktu yettima ɓuri moƴƴo noon min keɓa min kettoma sa woni woodi advice mo tamɗa he fi kulle programme o he kibaru goɗɗum e goɗɗum tan waɗi fayida so tawi woni ɗum mi hokkat gouverneur o raɓɓinɗino hen no fewi par ce que o foti yaade wulli kadi woodi yimɓe kadi fotɓe ɗum toon eyyi hongol ganden hono poɗɗen wadde par ce que haade goɗɗo immoɗo wiya Oumar wi yo comité ji ɗi cakama walla ko yoɗi caaki ala kesɗin tingol he caakoye walla si ala dula pormé mbo ñoɗɗine comité ɗum wona gotum so kettoɗen o yamira en goni sengo ɗon honorable Kasuma jarama no bete mi ha joni salmina pulore palami en torade rek enen fo eɗen nani tabital pulagol ngal internet ngal national to kala ɗi mbaɗa keɗintino bureau ji yaade e leydi he sikko enen kala tawaɗo e forum ji nana ɗum siko enen noon ɗum waɗino ga district ji kewɗi kayɗintinima siko haajo to min no jiirumi ɗumen ni haajo ɗi poti eɗen poti wadde ko poɗɗe wadde ko surtout regional committee o on ka e heɗintinaka haajo te on noon ɗi poti jomiɗo faala noon décembre januare mbaɗen kayɗintinoɗo en bureau mangol ngo ɗi fota heɗintinede waɗi mbimi fota heɗintinede hono min ni mi alaɗojo te ko ɓe mi heɓa liggotoɓe cuɓta ko yimɓeɓe cuɓi ɗumen ta wona min tamni sugel ma goɗɗo a ta ko yimɓeɓe cuɓi ɗumen liggeɗe jaano foti yarude ni tono ko ɗum waɗi bureau ji monɗi e tunduji heɗi ɗi pota heɗintinede siko ko ɓen garta heɗintinade bureau ma ngo so ko ɗum palami on torade hande ɗi lebbi ɗiɗi ha tati garoji ɗo ɗi mbaɗen fi Allah keydintinoɗen bureau ji meɗen ɗi tettiɗen keydintino bureau ji meɗen ɗi kala bala haaliɗo si en ngala ngalu hawratade yata te mi haalino ɗum ñande min kawnoɗe Mansa Konko e Diarra Soma si a raari pullo ko won nder leydi Gambia a ɗi million ji ɗiɗi e feccere fulɓe ɓe ɗe jeeya guluuje temeɗɗe nayo fof ko ɓiɗɗo pullo keɓɗo duuɓi sappo e jeetati wattito to yimɓe guluuje temeɗɗe nayo e capanɗe jowojiɗo ɓe fof ko ɓiɓɓe fulɓe laaɓɓe per 452,000 pullo tamɗo voters card woni hen ndi leydi
ko ɗum wanno ñande yimɓe kalanno fi hono biro hono tabital pulaw ngal heɓita kaale min min seɗen paala heɓde kaale en toroyta ko hay goto kaale si en jaɓi so tawita ko kalten ko ɗum wonto meɗen ñande o ñande ɓe rewɓe guinin ɗo ñande o ñande goto sohla ko ɓuuri konte dalasi crédit ko gongala ko hon ɗimade ko noon waɗi goto foof everyday aɗa sooda mobile maɗa ko be a waɗa a heɓani miji heɓata ɗaɓɓoye mégabyte a heɓat ɗum te ko leñol ngol ɓuuri mawnude mégabyte so sa laari enen URR ɗo ko wonɗo e ɓiɗɗo pullo ha simi siwtora simiɗo siwtori kasu you can remember ko yimɓe capanɗe 89,000 plus ɓiɗɗo pullo won he nder URR guluji gulu capanɗe jeetati e jeenayi woni ɓiɗɗo pullo e nder URR because URR piiw leydi mumen fof ceɗɗo salankulle piiw tawi fof ɗi yahi ha yimɓe hono wiyete ko yimɓe guluje temeɗe ɗiɗi eko fawi 216 or 270 because min tami all the statistics census last census o so ɗo so a laari ɗo ka hayta ko yimɓe gulu capanɗe jowo pullo keɓɗo duuɓi sappo e jeetati watti to dow hayti ko ɓuuri hayti ko noga jowi ret ɗum ko million ji jelu kaali kewɗo ko million ji jelu eɗen jiiya woɓɓe ɓe mbi ɗo enen ɓuri ɗumen hewsi ko ɗi mbaɗa programme ji ɗi gandanta ha ankala ɗum taɗi yewni en bo ene fof eɗen jentori ɗo jeɗen jiiya e télévision jiye ko yeewi haalama ɗo jangge enen fof kala tam ɗo work plan dewtere nde mbannoɗen ɗo fi hono hoɗum mbaɗete jangge woni number 1 priority o mbiɗen en jangguina cukale hitano o hitano en jangguina cukale capanɗe fof ko mbiɗen en jangguina yimɓe capantato en jowo tundu o adda yimɓe jowo jangguine jahanji mona jangguinoyoɓe classroom gara jangga lebbi tati keɓe guitte janggo Sénégal ala jangguina en pulago ɗi fof plan meɗen e ho en mbawi ɗum wadde en mbawa ɗum wadde hoy waɗade en ngala kaale ala en mbo keɓani hona wonde mano en ngala ko en paalaka so ko paalame wiide to alami torade ɗo e décembre tunduji ɗi keydintinoɗen bureau ji meɗen ɗi décembre waktu mo mbatten finatawa o mbaɗen congrès juɓen hoorejo joƴƴinen hooreɓe joƴƴinen bureau kesso tamana en programme o ko ɗum paalami en terade ɗo rek gosmi nonayi mi yeehi han janggo mi hooti so ko ɗum paalami en torade o bureau mbiteɗo Alaji Basi mi faala nodda meeting ko ɓuuri yawde nodda meeting ciyaman o ciyaman arata yimɓe nayi woɓɓe rewɓe ɗiɗo worɓe ɗiɗo tawta ɗum kañum wona yimɓe jo garon jooɗo ɗon ndaron hono keɓirte ngaalu ndaron hono keɓirte ngaalu so on jooɗima pari on tuma no mbimini on tuma ndaron si on dakkori committee o executive o because ciyaman ji ɗi fof mona ɗon e yimɓe jo o en liggodade rules of Mansadia o en liggodade tabital pulago ngal to hoorejo Sidi Jam o en mbawa wadde fina tawa o so on dakkori en mbawat tuɓon meeting ndaron noddon ɗum ko enen mboɗen jaatigiɓe ɓe noddon Sidi Jam mbiyama neldu yimɓe jo jeego ngaron ɓurɗe Mansadia ngara jooɗo ndaren hono mbawton wadde mbaɗon droit e fof place mi alaari o ñaasi ko jo communication fu ñande o mi lebda he moɗon pewjidiren enen fof pewjiten ganden hono mbatten cukale ɗe jaye mbaɗe registre ɗum o mbaɗe ajos budget moɗon o min keɓa budget moɗon o min ndaara hono puɗɗorton ton amen because min paala siɗi waɗa han final o siɗi waɗa tawore e programme mo mbatten o fof a yiya dépense o ɓuura webtude dépense o ɓuura webtude ta yiya ta dépense o so e mbi e mbaɗa hen ɗa faɓɓi janggo dépense o ko seeroya ɗum ha yawtoya parce que fof si waɗama fina tawa football final o fof kala ko keɓɗon probléme fi cukale deeɗe kala hoɗum wonta fanarede ɗum fof si o mbaɗi ɗum e kaytol neɗɗo andi ko jeelu neɗɗo anda hono ɗaɓɓirta kaalay o so ko ɗum paalami on mi weltima mi ɗumima miɗo tori on kala yaafuye mi foti yaade suddu Taybatu ɓeeɗi jooɗiɗi paɗi kam yaha Bantundi cukale ɗi jooɗiɗi paɗi kam te no heeɓi football final brief so Alaji Samba Mballo a jarama min beltanimama min duwandinama awa a jarama heɓano haala golle ɗe no jawdi fotta heɓorade eyyi ɗum woni haala makko yamirore makko nden a jarama nde mum yaaɗa o tini kadi miɗen gara ga min kaldi ɗum e nane komin gotto komi wiɓe URR si heeɓi programme kana mi wasa arde kono simi tini tan mi ara hay simi tinnaka mi arat ɗum ko anni am mi jogui dalil kadi noon mi jogui dalil hoko woni dalil o ɓiɓɓe fulɓe Gambia toujours mi wiyaɓe so ɓe jettu Allah
ɓe jetta ɓiɓɓe fulɓe URR. holko waɗi ɗum? hande kala parno raɗɗo tabital pular e nder Gambia ko ɓiɗɗo URR, ɓiɓɓe fulɓe URR naɓe mbattuma e nder tabital pular. So ɗum wona ko famɗi. kala bindaɗo histoire tabital pular nder Gambia siɗa fuɗɗoto ko URR puɗɗorta, mbo en weeli mbo en wasi welde. So kasim ma ko mami gaccamne haala he yimɓe ɓe ko ma ɓe jette. neɗɗo si waɗi ko moƴƴi, mi wiya toujours neɗɗo si haali waɗi ko boni a suusi haal, so waɗi ko moƴƴi heɓ ndimago kaala in. min jetti URR naɓe fof comme no kasim ne raɓɓindinde. e hoorejo salmini on e inde tabital pular Gambia. o salmini ɓiɓɓe tabital pular URR fof. Lay Samba hoorejo wino sen kawrigano wima o salminima, salminano hassatan o salmini mawɓe fof. e min haaldi e Oumar ko ɓooyani hande makko immo India about o meeting. min kaldi kadi e fina tawa o haala ka kadi yettoyima hoorejo, par ce que min ko yetti am hewani wonde 24 hours ta yettaki hoorejo o haalanama. mina andi noon bureau o noddodirani taw yewti ɗum, kono URR si sohli ko wayni fogani bureau na heeɓen konngol gongol. ɗum noon en jettal Allah, kam ko Allah waɗi on jewti ɗum caggalam on nanodiri hen. min jetti Allah no feewi. gueɗel ɗimmel ɗo libranmi konngolam hasim meman mi haala mum seeɗa. ko ma muñodiren en, ko ma jaafodiren en, ko ma currodiren. yimɓe si gondi tan mbaddat probléme, yimɓe si mbaddi tan gondi tan keɓodirat. kono hande pulagu e nder aduna he, mawɗo Samba Mbalo moɗo accatami fena, angu dañi doole de, angu dañi doole de. ko ɗum noon ballotiren enen ne Gambia hande inde nde dañɗen nde nder aduna he nde moƴƴi. kala immiɗo outside ne si ari yo taw ɗum ɗo, o taw kona inde tan ta golle ɗe kadi ne goodi. mbattodiren hakkille no feewi, surtout ma ɓe URR ko kamɓe jogui tabital pular. si ngal moƴƴi ko kamɓe jogui ngal, par ce que kamɓe cosi ngal. ɗum noon mi yetti Allah no feewi. mi yiɗno haalde ko ɓuuri ɗum, ɓerdam no welti no feewi no feewi no feewi, no wona seeɗa. mino ñaago ɓiɓɓe URR nangodire, ballodiron, currodiron, naɓon tabital pular. yo Allah townu tabital pular, Allah townu tabital pular, Allah townu tabital pular. assalamu aleykum wa rahmatullah taala on jarama. bakke miniti goto woni arɓe ɓe onon arɓe ɓe tawti yimɓe ga mi salmini on bete especially iwruɗo tabital pulagu international kañum e tabital pulagu Gambia. on jaltanama, on salminama. mbiɗa salmina secrétaire général Kasum ɓe weltanimo no betene wona seeɗa e dow inde sukaɓe ɓe foof. ciyaman Haruna mo ganduɗa jamma e ñalawma subaka e kikine no doga pour minen sukaɓeɓe no min mbawiri nanguirde tabital pulagu juuɗe temedere. mbiɗa salmina jama o fof mbiɗa weltani on, kono mbiɗa holla on wondema ne definitely miɗen jiiɗi ballal moɗon tabital pulagu international. waɗi miɗen jiiɗi wadde tournament mo ganduɗa tawa mbo yaade cosan o awda e cosan, tawa mo ganduɗa meeɗa wadde e aduna e fof wona fiidude Gambia tan. so ɗum noon miɗen ñaagui on, miɗen jiiɗi ballal moɗon kadi no betene wona seeɗa. so ɗum yawti mawɓe tabital pulagu URR ba Koliba en kañum e onon mawɓe ɓe, minen ñaagui on saabi Allah e hootinelaɗo mum ballon yimɓe e tabital pulagu no yaari yesso, because onon joni ko minen balloton. so doole korima ko doole ƴettata. ɗum noon hono mbawaton min wallirde kadi mo ganduɗa ka jiɗɗo feewa, ka jiɗɗo yesso yagal, aɗa yiɗi feewa, a jaɓata, a hulata haalnede gonga. ayi sukel naɗo jooɗi, onkul sukel miɗa yiɗi mbo no betene waɗa seeɗa. waɗi onkul sukel balde min liggodimama duuɓi 5, kono neɗɗo sa waɗi ko ɗon e ɗon o haalantama. kana andi sa ƴakkambo ma sa yarambo, kono gonga kay o haalnanma. sa woopi kadi o wiyatma a woopi. especially minen ɓe ganduɗa ɓe ko yata e 100 no wonno ɓawo am min lonji en, kono o arat ɗo sonkana kam e yesso maɓɓe. sa o wawata muñde ko so yawti o yakam yaafode mi sonki e yesso sukaɓe maɗa, kono no mbatton ni fewani. ayi neɗɗo so tawi woni haɗa gollida e makko, ka mawɗo makko wata hulmbo haalande gonga. sa yi place no okke suka tawa mawɗo wawambo haalande gonga. sa yi mawɗo miɗen kula place muɗum, won mawɗo so bonni an suka one hay sa yiɗi mbo haalande gonga sattan. kono so tawi woni minen sukaɓe miɗen e place uji, onon mawɓe ɓe so on tarimama min tan bonat. ɗum noon miɗa ñaagui on mbaɗon saabi Allah e hootinelaɗo mum, kalnon min gonga ko ɗum nafata min, kadi goñiɗo en seeɗa pewtine ɗum, sowona ɗum tan yahata. on jarama.
Samba Mbaalo wiini won nelal ngal waɗano wi foti moƴƴuta e haala he TV hollira ta wona kam imiti filloyi ko nelaka min ande ko ɗo woni ɗo aynata ko yette Mbaalo kono e a jarama Samba Mbaalo haala ma moƴƴi no mbinomi ni ko teddungal jama o kala ko jooɗiɗo mitin o hande hawri he konngol fi tittinde toɓɓe ɗiɗi kaalaɗe ɗo ɗe toɓɓere folo sukaɓe tundu leydi base ndu fof yuɓɓinde tona men guilitiraɗo honorable Boubacar Maiguel Balde ɗimmel mum en nanodiri he konngol he eɓɓuye he peeje fi yuɓɓinde fina tawa aada he cosaan ɗo leydi commandant base ɗo ɗum woni lewru January 2026 nden noon ko teddungal jama gonɗo ɗo o ko teddungal commandant leydi base o Alaji Samba Ba e député gouverneur he liggodiɓe laamu ɓe fof chef uji ɗi jeeɗi gonɗi leydi commandant base ko teddungal mumen e leydi council oji ɗi e député ɓe council ɓe fof jamma o fof ko teddungal mon ɗimmel mum teddungal ngal foti ruttade baag to jooma leydi o ɗum woni his excellency président Alhaji Adama Barrow si Allah tawi ene jamme ñalande ko ɗo woni eɓɓore nde hen jikkiki en to yas Gambia heɗen ndewna konngol ngol e Alaji Samba Mbaalo Alaji Samba Mbaalo jooɗani e yas Gambia tabital Pulagu international chapta o sectri muɗum woni Alaji Samba Mbaalo ɓiɗɗo Gambia tumannanajo nden wattama he juuɗe ma wattama he peeje ma he miijo ma kala no fotta moƴƴira kala ɓiɗɗo pullo kala ɓiɗɗo haalpular kala jiɗanɗo pullo o yas Gambia wonɓe toon ɓe fof teddungal mumen rewnama he konngol ma he konnguli mumen rewnama he jungo ma he du'aji mon ñagama he ballor mon façon ballor fof min torima nden noon Allah jarama on jarama ko ɗi woni konnguli dakkodiraɗi e nanima bella min tabital Pulagu kadi o jarama bisimilla muɗum nden kaw kade ko tabital Pulagu o tawa ɗo mi okkidde ɗum o wi o yiɗi fawde hen konnguli dantan par ce que won golle o renano caggal ɓaawo waɗi golle ɗe nden noon aɗana ko noon tan no mbiɗon ni andi hunde ko fof si wallodirama si nanodirama ko heewi ɗi hasi moƴƴude sabu otono men mo mbiɗon ɗo o kañum he fina tawa o ko okkude peejel tan nde wonno hawri e lewru ndu tabital Pulagu sosa ɗum woni January guluje ɗiɗi e duuɓi ɗiɗi to Bamako o welo min mbaɗino ɗum laawol gotol to France innirde ɗum julde fulɓe ɗum woni 2 January e guluje ɗiɗi e ɗiɗi waɗanoma noon miijo si nde hitande arti kala hitande fulɓe ɓe fof ɗi poti rendude beltodira jaarodira jaafodira nde wonno Allah okki en fedde darinde wawde hawrinde ɓiɓɓe fulɓe nden fedde sosa ko he January guluje ɗiɗi e ɗiɗi onon ne kala o tono men o julne culturel ko wiyete welo ɗum woni fina tawa mo paala ɗon wadde o eɗen mbawi yettinande ɗum tabital international wiide ɓe aha miɗen mbaɗa welo ngo noon ko January hawri kadi nde tabital Pulagu sosa enen fof moɓoniren garen notoɗen ga Gambi fi gimmintinen fina tawa men enen fof beltodiren nanodiren ko ɗum paalami ɓeydude hen tawa en jejitani wiide beltinen ñalande nde tabital Pulagu sosa ko January wonno 2 January wonno du kitale du guluje ɗiɗi he ɗiɗi ko ɗum jimmi ɓeydude ɗo tawa ɗum ɗonne kala ɗi tawa he waggol ko wiyete publicité hollidde fulɓe aduna ɓe fof ɓayri kala mo mbiɗa tabital Pulagu weltoto wiya tawa ko he tabital Pulagu se gokki nde ɗo ñalande kadi ñalande nde fulɓe fof kawrata ñande tabital Pulagu sosa e ɗum ɗonne kala ɗi okka en dole yimɓe gara noto en ko ɗum jinnomi ɓeydude hon e kasum haalama nanama si Allah jaaɓi ma yette nane assalamu aleykum musidal fulɓe ko renti ɗo ko fop miɗo salmina ha e tebul o ga ɓe jinnaɓe wonɓe ɗo Alaji Samba Mbaalo he mawɗo am Moussa Sow
alaji koli en fof miɗo salmina on heɗen kadi mbiya koɗo meɗen hannde e nder URR mo wona koɗo e fulagu he woni Mamadou Lamine Diallo ko bisimilla maɗa ɗo e leydi URR comme no mbiɗa ni tan e fulagu o kam somin gonani hen number 1 men gonani number 2 yo mi nani haalaji ko haala ɗo himi arde ɗo nde wonno neɗɗo kay kala ko cappinoroɗa tan aɗa wawi arde jewta hen seeɗa miɗo salmina fof noon miɗo salmina halɓe ɓe koɓe kaali ko kadi moƴƴi weeli kam saabu neɗɗo fof neɗɗo yiɗi tan ko haalede fi spécial min jinmi tan ko haalede fi saabu somi haalaka fi tan mi sikkat tawat ko mbaɗanmi ko fewani kono so miɗo haale fi tan miɗo yakori ko mbaɗanmi ko e feewi walla nden mi waɗoyat ko feewi janggo ko ɗum waɗi kala ndema kalɗo kan haala mo jarama kono miɗo wiya on nde janoɗen to Soma ko gartuɗen ha paade ko général meeting noddano e ballal alaji Koli Ba noddano to galle commandant fof waɗa audit hunde nde kala no nde yaruno fof haala ha paari ɗum lelna dula goto kontinɗen yeeso kadi fulɓe noon mbi si neɗɗo jiɗɗo yaade yeeso si aɗa yeccito to ɓawa ma na yata yeeso nden han ko woni programme meɗen ko ɗaɓidde peeje meɗen janggo comme wano fina tawa kalaɗo haala he football tono men guinitiraɗo e Allah e rume yaafo alaji Bouba Balde ko hono mbaɗirten ɗum ko ɗum foti wonde programme meɗen goto yo goto si woti to galle muɗum feere muɗum moƴƴere nde joguinde laara hono nde yuɓɓidirte e ngaluji meɗen hono juɓɓidirten ɗi ngaluji meɗen ha mbawen wadde ko poɗɗen wadde ko mi junnota ko hen nde wonno tawi miɗo joguino meeting e Naluwa Credit Union CCU to vétérinaire camp ko toon kennomi irandema subaka ha o wattu ɗo mi ari hande kono mi salmina on mi jarna on tan e halɓe haala ke hono wiyete kan haala kadi kala kalɗo haala ka mbo jarama mbo ɓeydi kam accintinde hakkille janggo ko mbaɗanmi inchallah minne mistake mbo mannomi o kadi wonno mi accitata hen hakkille janggo hono mbaɗanmi kadi he nder golle am ɓe mistake mbo bannomi o wallitinoɓe kam arɓe ha ɓe mbi kam an noon a wenno kam ɗum ɗo kono noon wona ɗum ponoɗa ka webde ko ɗum ɗo ha hande miɗo continue miɗo ɓe jara saabu ko kamɓe yaltinimi e nder gayka nden Allah jarama on jarama min haalami jutani hen koni yo a jarama onkul kade Allah jarama a jarama par ce que ɗo simin cakinoma aran ɗo en haalan ɗo tan mi hotan min ño'ana waɗanma kol koye mi haalanno ngalluru goɗɗo par ce que ko ponnoɗa arde hay so en nangui ñawoña tawima tan ceyamana e jungo am nangui kono mi arat ɗon tan ɓerɗamin ɓuuɓi nden sa araɗa kala probléme ala golle moƴƴe banno jara so maɗe min jaari onon fof min beltima tabital ngal ko ngal inna goto baba goto kono en keeɓe caɗele goote ko wiyete transparency ko foti wonde number 1 hoɗo woni transparency ɗum woni laaɓodiral nden an kala mi arin tawima miti ɗo inde nde ko Aissatou Sewan joni noon mi yima ɗo e meeting o ko ɗon jiiɗa meeting o hannde hoɗum moto heyetande yimɓe ɓe gandanta tawana ko meeting o hannde komin welti hen Samba Balde arɗo min weltaniɓe no fewi minen weltaniɓe hande ko haalata ɗo ko fayda meeting amen meeɗaka haalede e nden noon hannde sa ari ɗo erne se hoti gol moɗo yewtande musidɓe ma rewɓe gandanta mbawana tawede meeting o hannde ɗo wawɗaɓe yewtande wiyaɓe capital pulaɗo komin wanno gila nden min jiyano en kese hande mi heeɓi yakare mi heeɓi kese komin jota immade daranade capital pulago sabuna capital pulago mi andi no jogui yeesoɓe no jogui ɓe anduɗa heɓe wawi men wallude heɓe wawi nandude capital pulago yeeso min ko Aissatou Sewan min komiɗa jeeya ko tundu Casamance to wiyete Saare Paté Ndimbalane takka Saare Boƴe ɗo frontiére ɗo mi jeeya eyyi ari tawama e meeting o mbiɗani meeting o wonno ko anduɗa ko andano joni noon komi yiiɗa hen ganduɗa ɗo caɗele ɗe rewɓe worɓe tawida pulago mbawɓe hebde tawida pulago walla ko yiɗi wallede ɗum ko gandanta ɗum ɗum wawi walluɓe beela yaada mumendi yaada no fewi minen tabital pulago minen rewɓe fayda komin yaruɓe hen caggal sabuna minen so wiyama yo waɗe hay debbo goto mankinta kala ko fotta waɗede wiyanoma tabital pulagu imminama waɗanoma kalisaji amen waɗa tega hay hunde min jiyani rutti joni ngal ɗo imminama
min immintini kadi wiya kalisaji yo hawrine bukkuji banque taƴa akawji taƴa fof min waɗi taw fayda yeehi tan ha deƴƴiti kono ko hande noon min heeɓi kese wondema ɗum deƴƴitani min keeɓi en yakare ne somin abbimama mamin heeɓa en ko laaɓi kono minen rewɓe noon miɗen yiiɗi ballal minen rewɓe miɗen yiiɗi wallitade ko walliti men tigui e dow taɓital pulago saabu no rewɓe ala doole no wondi e ɓesguji mabɓe ala doole ɗe ɓe gollirta kono kala to noddira minen min jahat min o mbo yiyata ɗo tomi iwi to e Saare Boƴo ko kilométre ji 7 kono ko teppere mi waɗi sababu yidde tabital pulago kala to nodda noon meeting ɓeni ɗo jooɗi kamɓe e gabbiyana meeɗaka noddede meeting pulago mi yahani kala to ɓe noddi mi waɗa teppere am nde mi ara ha to kalluɗo mi jola oto mi paasa mi itta kalisam mi paasa mi yaha ko yidde pulagu e horsinde pulagu e horsinde ko anduɗa ko leñol am ko ɗum naɓi kam a jarama bandirawo gorko min ko mawɗo balde mbitemi Mansa Diang eyyi minen mboɗi meeting o kay sina weeli yimɓe beltima no dardini pulagu ɗum yarat yeeso saabu yimɓeɓe to wiwara ɓe jiiɗi pulagu ɓe jiiɗi tabital pulagu te min jippiniɗo hoɓɓe buyi iwruɓe to national team o he URR team o fof ɗi beltana ɗi du'ana Allah addi ɗumen he jaam no naftu ɗumen he jaam Allah okku ɗumen dowle ɗe he kattane ɗe no ɓamtiri pulagu pour yara yeeso miɗen du'ano ɗumen miɗen mbiya ɗumen jarama so miɗo haalana tabital pulagu kala ngal URR waktu fof dula fof mi haalana ɗumen ɗum a wawta tamde kafu ta kafu o ala account ma ala kaale ko ma min casodira waktu fof waktu nde min mbawa hebde kaale han sa wi o aɗa heɓa programme wara mi noddiri o meeting ɗo ni kono a yaha to laamu to ɗaɓɓa donation a wawta hebde donation saabu si a heeɓi humtata haaju maɗa o kono si onon joomaɓe kafuɓe oɗon casdira onon yimɓe tabital pulagu haysi ko lewru fof buuɗi sappo on mbawa wadde to kees moɗon janggo si on keeɓi hoɓɓe walla on keeɓi haaju mon mo gimmani ɗon on mbawa rewde he on akan moɗon ta wona toujours daragol he yeeso façon maɗa aɗa wiya ɗum okoram miɗo waɗa e bottare miɗo jippina hoɓɓe eyyi ɗon miɗo ñaagui ɗum fulɓe ɓe fof yimɓe nangodira mbaɗa junguɗe koyɗe mbattodira daara hono mbaɗiri ak kees ta mbawa sasodirde siko lewruna siko yontere na par ce que wano minen rewɓe ɓe jo goto fof ɗi andi ko ngol ballodirgol wawtama nabde yeeso minen rewɓe a yiyat debbo ɗo ko kancani he galle mi famille mum kono koɗi waɗa asusuji te an tan goto a wawata heɓande hoorema lawol gotol coggu saku maaro kono sa aɗa wallinanno yontere fof temedere walla temeɗiɗi ñande ɓangɗa ɗin han ɗin keɓat a heɓat hono mbaɗɗa ɗin so tabital pulago kala rewɓe ɓe worɓe fof ɗi mbawi nangotirde mbaɗa sifa nden peeje casodira lewru fo lewru walla yontere fo yontere mbaɗen casodiren o naggam goto fo ɗi wawi ɗum wersude aya ɗum nabranat ɗen tabital ngal kala yeeso par ce que kafu wawta wonde ala kaale ko ma keɓen kaale on jarama TV hono fulɓe TV on jarama on calminama onon kala oɗon duwane on gari e jaam ya on kotte jaam on ɓamti pulagu no Allah ɓamtu dowle mon e golle mon okka on duuɓe cellal on jarama ha joni fulɓe TV mi andi wonde makko Mansa Diang Kounda en boni e jiiɗo moten mbaɗaɗo hande o moten meeting o yaari no fewi ni yimɓeɓe gari jewte mbaɗɗe fayda mbaɗama ha joni miɗen wondi ɗo e secrétaire gandanta kay woni exécutif international tabital pulagu ngal aduna oɗo fof dende kadi Allah waɗi kanko ko Gambian najo jeeya ko tubannajo jeeya ko URR jeeya e kamɓe kadi tambiti fulɓe TV hana ko mattere kamɓe kadi heeɓa hen ko yewti seeɗa e meeting e Mr Mbalo a salminama a jarama lamdama hono jiiɗa meeting o hande eyyi haade hunde foof mi salmini fulɓe TV mi salmini Kadiatou Diallo mi salmini Baba Diallo mi salmini Moussa Diallo mi salmini an Abdoulaye Mbalo ay golle moɗon ɓe jiyama on bakkilima on tinnima e ɗum ɗone kadi tawa ko he jeyama immade guila hanki kikiɗe oɗon e lawol arde tawtorede meeting fulɓe ɗum woni meeting URR e inde tabital pulagu URR eyyi gongal noon e ley jimade tabital pulagu national Gambia tabital pulagu national Gambia ni kala woni ko hele jimade tabital pulagu international eyyi min on mbitemi ko Samba Mbalo
e min halfina secrétariat diaspora Europe e nder tabital Pulago international e meeting mbaɗaɗo hannde e non annirɗo ni no jiiroton ni e ko meeting pewɗo noon ko meeting mawɗo noon ne kadi tabital Pulago Gambia sosa ko he nder URA he nder tumanna ha addi hannde tumannanaɓe tan ɓeɗi pota weltanede du'anede yo Allah not tabital ngal yeeso ko haala ɗo ko o fi tona men ɗum won hukku koyngel kañum e welo welo ko mbiyeten fina tawa ɗum eɓɓa waɗede si fukku koyngel o huuɓi tawa ɗi wawi hawrude he nder e hono wiyete fina tawa o he nder januar fof hawra woni ko national Gambi hawriti he URR e mbaɗi ɗum huunde wotere walla ko tabital Pulago national tabital Pulago international kankala tawe nde wonno affaire nde hawri lewru ndu tabital Pulago international sosa ɗum woni januar guluje ɗiɗi e ɗiɗi ɗum noon yo Allah wallu en tono men o yarano yeeso ha huuɓirano moƴƴiri ha ñalande fina tawande kala ara tawa en he jaam hekkisalle hisirede ha enen mbawe yawtirde ɗum no moƴƴiri ni tawa hitande fof ene mbaɗa ɗum lawol goto on beltanama Abdoulaye Anne Moussa o bakkilima o golli guili weeti oɗon daari eyyi jarama musidɓe am fulɓe ko ɗum min keɓannoon ɗo hannde meeting o nder Massañankunda o jiiɗo haalaji mbaɗɗi fayida jewtama ɗo yimɓe jewte mbaɗɗe fayida yimɓeɓe fof weltanima meeting o machallah yimɓe keewi nden noon ko ɗum min keɓannoon ɗo e nder Massañankunda ala ko mbaɗa mi yetta caméraman am mo ɗum woni Moussa Diawo ha e horejo télé fulɓe TV o ɗum woni Kadiatou Diallo kañum wawani arde ko ɗum wawi ɓe réplice en e mi yitani kadi tampitiɗo télé o ha France woni Samba Gueladio Mbaalo komi Abdoulaye Mbaalo arnoon ɗo jottinade kibaruji ɗi on jarama golle fulɓe TV laatake golle moƴƴi